kaburuji e demgal pular e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗon e no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hannde jaten koye dendi Ama Touré e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam hiire mon gonɗen joni ko minuit e ɗo e Cincinnati ko on heure yani toon to New York ko on kadi heure yani toon to Boston ɗum noon Massachusetts toon to Chicago ɓe jarata ko 11h jamma toon to Los Angeles ɓe jarata ko 9h jamma habaruji moɗon ndemgal pular ko musidɗo mon Ama Touré présentant toon puɗɗoɗen ko toon to Washington tumnadi kadi ko yalti oɗo sadio noon kamɓe démocrate en wayno koɓe fewnisiɓe oɗo sadio so tawi ɓe kefti suudu représentant e gueɗe ɗe ɓe gankitte ɗeɗen gueɗe ɗe ɓe gantite en jeeya hen hono kanko fammi makko kanko président Donald Trump gueɗe kalisaji ɗi ɓe keeɓi sibabude kanko Donald Trump liggan toon Maison Blanche ene jeeya kadi e gueɗe ɗe ɓe gankitte oɗo sadio ko fate kanko Donald Trump projet ji ɗi ƴeftotomo maha surtout galle laamoto toon to Washington taw kadi o waynaki to congrès ko jiita kadi e gueɗe ɗe mbiyata corruption ɗum noon ko wawi wonde foof en wayno ko kamɓe démocrate en tumnade hande sondage uji jaltuɗi eɓe ɗamini wonde ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom ma wawi kadi no hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e ɗiɗi ɗo wano ni nden nde ɓe kefti cuuɗi ɗiɗi foof ko ɗum waɗi ha hande toon to Washington hono émission goto jaltude toon yaltito ko MSNBC News hono kanko Michael Steele ɗum noon Michael Steele kañum hoore meeɗi ardade parti républicain meeɗi wonde kañum hoore mi secrétaire state ɗon to Ohio ko républicain on noon oɗo sadio no wonti démocrate nde o yenni Donald Trump no feewi ko fate projet ji ɗi jogui matude Maison Blanche ɗum noon e nder commentaire uji ɗi o haali o wi ko ɗum ɗo kadi ko hunde gueɗe ɗe Donald Trump waɗat ɗe ko gueɗe ɗe ganduɗa meeɗani yiyede hay président goto ɗum noon ko républicain je démocrate meeɗɓe laamade États-Unis ɗum noon ko gueɗe ɗe ganduɗa poɗɗe wawde noddude président kañum hoorumi yo sek kanko président Donald Trump kadi e nder konguɗi jaltuɗi o defandi hanko hoore makko o darima no feewi pour ko fate famille makko kalisaji ɗi dañi ɗum noon kalisaji ko mbiyata digital ɗi ɓe dañi tuggi ko woni président ko ɗum noon kadi ne wayno ko kamɓe kanko Donald Trump ko woni président ko ene wayno ɓe cosino peeje ɗum noon wadde crypto beele ɓe dañan kalisaji ɗeɗon peeje noon gaddani famille makko ko wiye milliard uji ɗum noon tan ko woni tan président ko ɗum ɗo kadi ko hunde kamɓe démocrate e républicain wonen modéré ji no continue min batti haqqillaji men oɗo sadio pour ko fate enquête aji hawnaki démocrate en ma ƴefto so tawi kefti cuuɗi ɗiɗi hande toon to Washington mennoɗe ardade FBI ene wona oɗo sadio ɓe jetti hono Jack Schmiss noon ko kañum wonno gankitannoɗo Donald Trump e laamu makko kanko président Joe Biden gankitannoɗo Donald Trump non seulement ko fate gueɗe patuɗo henne e jangu bonnogo toon to congrès ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e goho kono aussi gueɗe kayitaji ɗi ganduɗa kanko Donald Trump mo sali artirde ɗum noon mo nawti galle makko toon to Mar-a-Lago ɗum ɗo fof ene wayno ko kamɓe FBI ɓeɗon ardinoɓe FBI ɓe jetti hen Jack Smith hande kadi siftinono kanko John Brennan yo mennon ardade CIA emo kanko Donald Trump ƴewata peeje fof beele on enen enquête walla nangue eman oɗo sadio no porti plainte hono département justice gueɗe e wiide makko ɓe ndewe makko fof ko sibabude kamɓe département justice oɗo sadio ɓe natti wonde département justice mo États-Unis gonen ɗon tan ko jamiroje Donald Trump ko wawi wonde fof en wayno ko kanko John Brennan o wi wonde ko kala ko ɓe kutori ko fate enquête ko fate makko ɓe mbasa bonnude ɗum kadi ko hunde nde tumi wonde koye ɓe goni koye ƴewde peeje fof kala ko ɓe gankitanno e makko walla kala ko ɓe ndewruno e makko sababuji muɗum ɓe goni koye wadde feere fof ɓe majjini ɗum ɗon sababude enquête moɓe ndewe makko yarani yeeso hande toon to Washington tumnade kadi konguɗi gomiɗo toon ne wani ko kanko Donald Trump o weltaki oɗo sadio ne prix ji walla ko coggu essence ko yeyata ɗo États-Unis ɗum noon e wiide makko tawde guerre moɓe gonnoɗo toon to Iran o dartima ɗum noon waɗi ene woni o yamirino département justice yo enquête kañum horum walla jokkodiri kala yimɓe ardiɓe justice e état ji ɗi fof jokkodire mum pour beele ɓe mbaɗa enquête holko woni sababu coggu essence tellaki ɗum noon e wiide makko kadi won compagnie ji gonɗi ɗo en taw kañum en koye men kutoro e gueɗɗe mbaɗe ni en surtout ko fate guerre o hay sinno guerre o dartima kutoro ɗum pour ɓeydude prix ji ko fate essence ɗum noon kanko Donald Trump o wi ko alay saago prix essence oɗo sa joni ruto buɗɗiɗe feccere ɗum noon ko ɓuuri hewde essence oɗo sa joni ɗo États-Unis ko famɗi fof yeyete ko buttete feccere ɗum noon ko ɗum woni ko kanko Donald Trump ko waɗi oɗo sa joni en ñalawma kadi o wi o sosi nokkuji ɗo essence yeyete taw nokkuji ɗi en
essence jeete en fotani yettade buttete e feccere ko way wonde fo ɗiɗo nokkuji ganda ka oɗo sa joni kono noon ina wayno ɓe mbi walde mami jaltin compagnie taw ko en jogui site muɗum website muɗum en taw ko oɗon website kadi holla ɗiɗon gaz ɗiɗon nokkuji jeeju essence ngoni way wonde fo ɗum ɗo kadi ko peeje ɗe waɗi surtout fewntade ko fate woteji garoji lewru novembre hitanɗe ujunnaji ɗiɗi no gas jeegom e ɗum noon kadi tawde kadi omo siftina oɗo sa joni guila sondajuji baɗeteɗi ha e campagne oɗo sa joni mo yarani yesso ha e surtout henne e yimɓe makko ɓe suuɓi won hen ɓe dañani gagnade élection ngaji primaire wonde ko hawne ko woteji baɗoji e lewru novembre hitanɗe ujunnaji ɗiɗi no gas jeegom taw ko suɓade ko fate sarɗiyankoɓe jogorani moƴƴande wonande républicain ji habruji men États-Unis hande hono kanko sénateur Mitch McConnell ɗum non ko sénateur jiyaɗo toon to Kentucky mo haalum haalteɗe ɗe balɗe fof sibabunde callal muɗum kadi gontinɗo antirde guila ñande 14 lewru juin no wayno tugnede habruji gomri toon de helɓe mbi wonde ko kanko sénateur Mitch McConnell o wawi haaldude kadi e yimɓe ardiɓe toon to Sénat surtout kono kanko gardiɗo Sénat biyeteɗo John Thune ɗum noon wawi haaldude kadi e Brasso ɗum noon tugnade ko ɓeɗo kaali walla yimɓe takkinoɓe ɓe ko kaali mbi wonde ko kamɓe ɗo fof ɓe kaldi e sénateur Mitch McConnell ɓe kaldi kadi gueɗe baɗɗe caggal ko antiri ko eno toon to Sénat e kadi ene wayno ko no wayi sohlede oɗo sa joni pour artudem e wodde surtout yen facture aji gonɗi toon surtout facture aji patuɗe ko fate défense kanko Mitch McConnell ko kanko ardi comité gonɗo toon to Sénat toppitiɗo ko fate kala ko fate défense leydi ndi ene wayno ko so tawi oɗon comité kadi waɗi ko yimɓe 19 poyjoyde républicain e 19 démocrate en donc so tawi républicain goto manki hen ɗum noon so tawi kanko arani ene wayno hawnayi kamɓe démocrate e ɓe bloque kala ko fate vote gol oɗo facture way wonde fof kanko Mitch McConnell jaaro hande duuɓi 94 ene wayno ko o dumuno fof haalluji makko nana haale est ce que callal makko ɓeydani ki bonde ko way wonde fof ene wayno ko kanko jantuno wino ñande 15 lewru juin kanko hoore makko haaldini Mitch McConnell e kadi ne wayno no haaldire mum ni o andani Mitch McConnell wona kañum hoorum sellani ko way wonde fof ene wayno oɗo sa joni omono continue wonde hôpital kono noon tugnade hande koɓe kaali ɓe mbi wonde ko omo heppi ko yaltata hôpital pour artude toon to Sénat continue liggey makko habruji men États-Unis cakkitirɗen ko fati coupe du monde siftinde on tan e wayno ko artirde ñallawma hande walla artirde alhamisa ɓawo janggo ene wayno ko nden ko mbiyata quart de finale fuddoto oɗo sa joni heddi tan ko équipe aji jeetati leyɗele jeetati keddi pour ƴewde kañumen koye men hol jahowo en quart de finale e hol jahowo en kadi demi ko wawi wonde foof ɗeɗon leyɗele jeetati ono fuɗɗito attugol mabɓe ko ñande alhamisa ɗum noon ko hakkude kamɓe France e kamɓe Maroc siftinde on tan ko leyɗele africain ji fof wonnoɓe toon ko eliminama oɗo sadio en sakkiti yaltinede e oɗo tournoi coupe du monde ko kamɓe Égypte hanki pottuno e Argentine ene wayno ɗum noon donc Argentine fiiɓe 3-2 ko wawi wonde fof eno tugnade haade men nadde résultat ji ko fate match uji baɗɗi hande ene wayno ko affaire makko kanko joueur américain mo ganduɗa en mo haalum haaltino oɗo sadio en kanko biyeteɗo Balogun ene wayno ko tugnade hande ko anduno ene wayno tuma wonde ko kanko Deschamps o jokkodiri no ardiɓe FIFA pour wiide wonde ko carte makko rouge mo hebno ene wayno ko yo welsini pour artire o joua contre Belgique ɗum noon ko ñande ɗum noon ko hanki wonno ko wawi wonde fof ɓe joui hanki kono e wayno ko kamɓe États-Unis ɓe elimnama kono noon e wayno ko haala ka nene continue ne reɓe siftinde noon ko fédération Belgique toppiriɗo ko fati football kañum koye men e wayno ko calinoma ɗum ɗon kadi ɗaɓɓino e kamɓe FIFA surtout eno commission toppiriɗo ko fati discipline yoɓe gaddu holto ɓe mbasi pour yafade oɗo ene carte muɗum rouge e kadi yamirde ɗum artude ɗum ɗon kadi waɗi réaction ngaji oɗo sa joni contre kamɓe ardiɓe FIFA surtout en caggal kadi nde Angleterre kañum hoore mum holli mettere muɗum sibabude won goto e jouruji mum daño carte rouge ɗum noon kadi ko wawi wonde foof ene wayno ko oɗo sa joni kamɓe FIFA ardiɓe ɗum ɓe eɓene continue haalede est ce que corruption ala toon ɗum noon ko anda hande ene wayno ko kamɓe FIFA direction goɗɗo ene wayno wawi wiide wonde ko kanko Balogun ene wayno ko sanction mo pawnoɗe makko il faut ko continue ene wayno ɓe paye makko kadi sanction goɗɗo kene wona $50,000 ɗum ɗo nde foti yobde sibabude gueɗe ɗe waɗi ɗe ko wawi wonde fof ene wayno oɗo sa joni ha affaire coupe du monde o kamɓe États-Unis ɓe jalti hen ko fate résultat ji jaltuɗe hande résultat ji match uji hande donc d'abord siftinde on ko hanki wono kamɓe Argentine ɓe pottino Égypte hanki siftinde on ko ñande altinde ono kamɓe siftinde on tan ko ñande altinde nde ono kamɓe États-Unis ɓe pottino Belgique ɓe fiiɓe 4-1 ɗum noon kamɓe États-Unis ɓe elimnama ñande mardi nde ono wayno ko kamɓe Argentine ɓe pottino Égypte ɓe pi Égypte 3-1
ɗum noon hande ñalawma hande match cakkitiɗo wonno ko hakkunde kamɓe Suisse e Colombie ɓe mbaɗi match nul kono nde ɓe jeehi prolongation ene wayno ko kamɓe Colombie ɓe piiɓe 4-3 nde ɓe jeehi tiro bi ene wayno ko kamɓe Suisse gagni donc nde match o yeehi toon to tiro bi ene wayno ko kamɓe Suisse ɓe élimini Colombie 4-3 donc no ɗamina match garowo ñande alhamis ko hakkunde kamɓe France e Maroc ɗum noon ara ɓe jouat toon ko toon to Boston ene wayno ɓe jouoraka 4h oɗo match kadi ko puɗɗotoɗo kañum hoore mum ko wiyete quart de finale siftinde on tan ko équipe aji jeetati heddi oɗo sadio ɗiɗo équipe aji jeetati ene wayno équipe aji ɗiɗi puɗɗotoɗi fottude ko ñande alhamis ha 4h toon to Boston ɗum noon ñande aljuma kadi équipe aji ɗiɗi dewoji hanni ko Espagne contre Belgique ɗum noon ɓe jouata ko toon to Los Angeles ɓe jouata à partir de 3h ɗum noon siftinde on tan ko heure uji dokkete ɗiɗo fof ko heure uji ko mbiyata Eastern Time ko heure uji tumnade e heure uji New York e Cincinnati ko woni fof ene wayno ko aljuma woni deuxième jour pour ko fate quart de finale hakkunde kamɓe Espagne e kamɓe Belgique ɗum noon may gartu hawnaki ñande aljuma nde kadi addan ɗon matchuji calendrier matchuji dewoji hen kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habruji men international ko toon to France ko guiɗirɗen ha tumnade kadi ko yette journal biyeteɗo Marianne kanko Marie Le Pen garɗa ɗum noon e wayni ko condamnation makko yalti hande oɗo ñalawma ɗum noon tumnade condamnation ko yalti ene wayni ko kamɓe ɓe confirmi wonde ko kanko hoore makko mo foti non seulement ko takamo toñi ko kanko toñi mais kadi emi mbi wonde ko ene wayni ko donc condamnation makko jaltuɗo hande o wi wonde ko mo foti kanko hoore makko fawede 45 lewru ɗum noon ko wiide wonde ko wawa wonde candidat e kadi ene wayni e ɗiɗon lebbi 45 hen 53 ko ɗum ɗo ko sursis ɗum noon kene wayni ko sursis caggal muɗum kadi pen goɗɗo kadi ko taka ko ene wayni o wiyama kadi mo foti sokkede lebbi duuɓi tati hen duuɓi ɗiɗi noon ko wiyata sursis ɗum noon firti wonde ko donc ene wayni kadi mo foti yobde kanko hoore makko 100,000 euros ɗum ɗo fof ko ñawoji pawaɗe makko ko way wonde fof kanko Marie Le Pen kadi mani ko tribunal ñawɗomo hande wi wonde ko tribunal ñawɗomo hande wi wonde ko ñawore ko fati sokedemo ɗum noon ne foti han kadi on wawi wasde sokede ko noon alay sago jaw électronique waɗa e makko ko ɗum waɗi hande toon to tribunal to yalti kanko hoore makko jaw ne senga e makko ko way wonde fof kanko Marie Le Pen o jaɓani ndeɗo ñawore e kanko kadi ko continue wonde candidat pour élection ngaji présidentielle baɗoji hitan ujunnaji ɗi nogas jeeɗiɗi ɗum noon ko haysindo mo sikiri wonde ko hawnaki cour d'appel donc waɗi kanko hoore makko recours hawnaki ɓeɗon recours kadi ma gartira ñawoji pawaɗe makko hande ɗe on gonɗin ɗum ɗon ene wayno ko kanko hoore makko biɗo ko continue wonde candidat pour parti makko mo ardi parti biyeteɗo RN parti makko mo ardi ko jogorɗo wonde ko continue wonde candidat pour kanko parti makko biyeteɗo Rassemblement National kanko Marie Le Pen mo ardi ko way wonde fof wonde o yeddiri o salima no fewi ñawoji baɗaɗe surtout en o filtini en kuulal biyetengal 152 tiré 15 ɗum noon ko kuulal pawgal e code pénal ko way wonde fof en wani ko kanko Marie Le Pen kadi o neldi haala ka toon to cour toon to recours non cour d'appel on fadi ɓeɗon kadi holko kalata ko way wonde fof en wayni ko ɗum ɗo kadi ko ɗum woni ko fadano toon to France toon to Gaza tumnade kadi ko yalti ene wayni ko kamɓe gouvernement Hamas kañum hoore mum ne wayno démissioni oɗo sadio en o kono ene wayni ko hande ene wayni caɗele ne continue wonde hakkunde kamɓe Israël e kamɓe Palestine e wonde toon tumnade gantal bongal toon sibabude caɗele oɗo sadio en population Palestine aɓe jogui sibabude bloqué pot hay ñamde mbawa dañde no jiɗiri ene wayni ko kamɓe ardiɓe Hamas ɓe mbi wonde ene wayni ko ɓe jamiri wonde ko haraleɓe taw ko Palestine naɓe kañumen ko yomin ƴeftita laamu guitta laamu e juuɗe mabɓe ɗum noon ne wayni ko oɗo sadio en ɓe démissioni kamɓe Israël naɓe ɓe continue hande blogde kala ko natata toon surtout ko marchandise gummotoɗo caggal leydi fade toon to Gaza ɗum noon kadi wiide mabɓe kamɓe Israël naɓe ko alay sago kala kaɓirɗe gonɗe toon ɗe ganduɗa en Hamas ne hutortono ɗeɗon kaɓirɗe foof gartire e juuɗe mabɓe kamɓe Israël ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa continde wonde caɗele oɗo sadio en hakkude mabɓe kamɓe
Israel naɓe kamɓe Palestine naɓe. Ton to Ankara e batu puɗɗingu ton hande botungu kadi no woni ko batu OTAN ɗum non ko ɗeɗo leyɗele jeeyaɗe oɗo organisation mbiyata transatlantique organisation créaɗo guila hitan ujunere temedde jeenayi capanɗe nayyi joyi pour wawde défendude surtout leyɗele ɗe ganduɗa kañumen koyemen ndendino oɗo guerre pour habde compte kamɓe Allemagne ko wayi wonde fof ene wayno ko tumnade ko yalti ene wayno ko kanko gardiɗo oɗo organisation secrétaire général muɗum hono kanko Mark Rutte e nder communication mo waɗi hande o wi wonde ko ene wayno ko kamɓe leyɗele Europe surtout yenno kamɓe leyɗele jeeyaɗe oɗo organisation surtout mbaɗi kalis kewɗo o kadi ko dollar kena boye capanɗe nayyi tati milliard de dollars ɗum noon ko investissement ji ɓe mbaɗi kamɓe leyɗele Europe pour fatede contrat ji kaɓirɗi ɗum noon défense leyɗele Europe ɗum ɗo fof ko noon e wiide mabɓe kadi ko hawnaki ma ɗum ɗon ɓe goni ko wadde impression e Donald Trump jettiɗo toon hande oɗo jamma mardi jettiɗo toon to Ankara toon to Turquie tawede nguɗon poste ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde kamɓe américain ɓe kalanno ɓe mbi wonde ko leyɗele Europe mbaɗata kalis e OTAN ko ɗum waɗi kamɓe États-Unis il faut que ɓe jaltene par ce que ko kamɓe tan mbaɗata kalisaji mabɓe ɗum noon wadde ɗiɗo investissement surtout oɗo kalis kewɗe kadi milliard euro wadde ɗum investissement surtout ko fate kaɓirde défense ɗum ɗon kadi ko hunde nde meeɗani yiyede oɗo organisation donc ene wayno ko ñande alarba janggo kanko Mark Rutte o ndeno haalata no foti actuellement kamɓe leyɗele Europe pelli wadde ɗiɗo kalisaji fof pour wadde contrat ji ko fate défense leyɗele gonɗe e OTAN toon kadi to nguɗon boto kadi ndamina ko kanko Donald Trump kadi mo wosodiri kadi e kamɓe leyɗele Europe wonɓe toon ɓe miijoji ko fate surtout haare wonde toon to Ukraine mais aussi ko fate haare wonnode toon to Iran hakkude mabɓe kamɓe Israël e États-Unis e contre Iran ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe États-Unis ɓe beltaki hande ndeɗon haare sibabude e wiide mabɓe kanko Donald Trump e kanko JD Vance ene wayno ko kamɓe leyɗele OTAN ene wayno ɓe jamfima États-Unis par ce que ɓe jaɓani arde wallude États-Unis e oɗo guerre ɗum noon ko ɗum woni ko Europe naɓe kalata mbi wonde ko oɗo guerre kamɓe Amérique provoque ɗum kadi ko guerre mo ala intérêt no fewi mo ala intérêt haydara wonande OTAN. Habaruji men international to Sénégal tumnadi kadi ko yalti toon to Sénégal hono kamɓe député ji Pastef oɗo sajini ko ɓe mettinɓe no fewi caggal nde ɓe tini wonde ko kanko gardiɗo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye ene wayno kanko hoore makko waɗi appel toon to cour conseil constitutionnel pour ƴewtade ko fate ndeɗo feere ƴeftanode ñande nogas jeena e lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom taw ko kamɓe assemblée nationale ƴeftano ɗum pour wiide peeje ɗeɓe jiiɗi ko waylude ko fate constitution mo leydi Sénégal ɗeɗon peeje noon surtout ko kuulal biyetengal sappo e jeetati tire hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e jeegom tumnade ka communiqué jaltude on taw kanko biyeteɗo Ayib Daffé Abdoulaye Tall Fatima Mbodji Abdoulaye Sow e Awa Sonko e kanko Anne Marie Yacine kamɓe ciñi ɗum ɓe mbi wonde ko ene wayni ko ɗum ɗo holli wonde ko kanko Bassirou Diomaye Faye o woni ha hande koye salade gueɗe ɗe o jamno ɗum noon kadi ene wayni e wiide mabɓe kadi wi wonde ko kanko Bassirou Diomaye Faye kanko hoore makko o jabtinoma ɗum noon kadi ene wayni ko ministre kadi toppiti ko fade justice mo nelno toon haalini wi wonde ko ene wayni ko ɗoftotoɗo kala texte bindaɗo kala texte mo ganduɗa en mo kamɓe assemblée mo neldi toon ko fate waylugol ɗum ɗon et surtout yamirde texte o neldi ɗum ko fate référendum kono ene wayno oɗo sadio noon kanko Bassirou Diomaye Faye tumnana hande no mbiri e kadi ene wayno ko yedditi hoore makko o ruttima kadi pour namdade conseil constitutionnel kañum hoorimo e ƴeewa ko fate ɗum ɗo oɗo décision ƴeftata toon to assemblée nationale est ce koko valide ko wawi wonde fof ene wayni koye wiide mabɓe ɓe ɗaminaki conseil constitutionnel ene rejeta kala koɓe voteno toon par ce que vote baɗanoɗo toon to assemblée nationale o ene wayni ko tataɓe ɗiɗi voti pour jabde wonde ko constitution yo wayli no ɓe jiɗiri ni donc ene wayni ko conseil constitutionnel jogorani jaɓandemo kanko Bassirou Diomaye Faye donc ene wayno oɗo sa joni ɗum ɗo kadi ko poɗodiral gongal hakkude kanko Bassirou Diomaye Faye e kamɓe assemblée nationale siftindon toon ko ɗum ɗo kadi tumnade kadi konngudi gomiɗo toon to présidence ene wayno ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo ko peeje kanko Bassirou Diomaye Faye o jigno gila tan pour waylude constitution woni kuuli gonɗe hen kono ene wayno ko kamɓe assemblée kadi ɓe ɗum ɗo surtout ko caggal nde kanko Ousmane Sonko nde seka ɓe keñi ɗon kadi hutorade peeje wiide eɓe mbayla constitution kono koɓe mbaylata ko fof ko gueɗe ɗe ganduɗa oɗo sa joni jaltude hawnaki ko nafoore monandema kanko Ousmane Sonko ko wawi wonde fof ene wayno ko caɗele hakkude makko kanko Ousmane Sonko gardiɗo assemblée
assemblée nationale e kadi ancien premier ministre e kanko Bashir Diomaye Faye gardi leydi Sénégal nen ɓeydo ha toujours ñen fofu bonde ñalam gaddo fofu gueɗe kesse ne jalta kolloje wonde ko kanko Bashir Diomaye Faye e kanko Ousmane Sonko caɗele mabɓe nen ɓeydo tan yarude yesso musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio sar ko ɗo tongi meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam